yidɓe hande dañde kañum woni forme kesso woni mabɓe ni o saaha jiiɗi ɓeydude kañum forme mumen ha mbawa darede so woni noon wonen ko ɗum tan jiiɗi heddiɓe noon jiiɗi ko ƴettude won e produit ji ko wayno siro walla poɗɗe ngam mbawa ɓeydade manam dañde poids oɗo suka debbo ne arte hen Mame Binta Sarr. eɗen mbawi wiide ko joljole sukaɓe kañum nene jaada hen sa ƴeewi la plupart ko réseaux sociaux ji ɓeydi ɗum ɗon par ce que sa yi hande kaltonaɗa e réseaux sociaux ko ɗum tan watte publicité ko ɓeydata dote en ko ɓeydata indi en ko ɓeydata gandanɗa o terɗe ma ɓeydata ɓe mbaɗa utilisé siroji walla pommade uji walla huile aji muɗum sah ne woodi walla ko wayno leɗɗe munen ene waɗi ɓe gandanɗa hoore ma mbadde hen kariteji. Ha joni kanko Mame Binta Sarr o ɓeydi hen neɗɗo ne foti gomde hoore mum jaɓa kadi no Allah windiri ɗum ni. eyyi ne waɗi yeeyoɓe ɗum comme genre sirop ne waɗi siroji ene waɗi miel no mbiruɗa ni il faut être naturel par ce que sirani waɗi produit ji gandanɗa ene wawi addandema janggo caɗele te sa dañi caɗele a ala dole no cafrirɗa mi sikku tan a tampinan jinnama walla tampina famille maɗa eyyi aɗa andi neɗɗo no Allah tagirma sa wi aɗa eto change mi sikku tan a natti gomde Allah. So tawi wonmo ɗum waɗani caɗele yeeyoɓe ɗin produit ji noon ne belti hen no fewi saabu haɓe jii hen koye mabɓe no fewi Aissatou Sow. par ce que produit ji ni kadi ko hen jeeya so yimɓe gaari ene jiiɗi ɗum ene waɗi kermuji ene waɗi cabuni ene waɗi foof fewnata tan ko ɓandu eyyi so yimɓe gaari morade ene kadi en dartoto ko wayno ɗum ɗon minenne kadi min kalan ɗum no hunde yarata ene foti foof jomumen ƴetta ɗum kay emin jii hen koye amen no fewi eyyi par ce que yimɓe so gaari kadi darto ɗum ne kadi no fewi eɓe cooda kadi ɓe ganduɗa woni ancienne génération woni jinnaɓe ɓe kamɓe noon ɓe beltaki e ko ganduɗa sukaɓe rewɓe joni ɓe ne mbaɗa ɗum diye ba yimɓe ne poti weltade e no ɓe goniri ni surtout sukaɓe hande rewɓe yoɓe gaccu poɗɗe ɗe yoɓe gaccu siroji ɗi neɗɗo ne wawi darede ne wawi yiɗede ene wawi tinede taw yarani foɗɗere sukaɓe hande joljole hande ɓe cikkata mataw hande ko saɗa ɓorno wuttema tan yataw ɓanduma ne heewi yataw aɗa jogui caggal walla aɗa jogui ɗum ɗon noon fiindirani ƴettude produit ji aɗa yara ha ɓanduma ara ɗon ene yawi ñawnude jaaha seeɗa aɗa faaha a tampat te minen min ganda ɗum ko laaɓal yontede lootoɗa ñantoɗa ha jooɗa nokku produit ji mo ganduɗa yonta hande o no hutoro ɗum gam change forme mumen ɗum noon ne wawi jibinandeɓe caɗele e wiide cardiologue gardiɗo kadi service cardiologie mo hôpital régional mo Wourossogui docteur Diémé. Il faut distinguer il y a des anabolisants et les produits il faut yimɓe mbawa serdude kañum woni ko wiyete anabolisant ene wonde produit ji pharmaceutique so tawi noon ko anabolisant ji ɗi en gandi ɗum hutortono koto banggue élevage gam wawde ɓeydude poids ji wonen e jawɗi kono noon en teskima noon won e sukaɓe rewɓe hutortoɓe ɗin produit ji eɗen gandi caɗele ne tawte hen ko wayno ni wasde dolde ni ene yani ha addana jomum caɗele to banggal ɓernde ha jibina ko addata cardiovasculaire neɗɗo ne wawi change jaɓɓal mum walla ni kañum woni forme mum tawi hutoraki kañum woni produit ɓe ganduɗa ne wawi jibinande ɓe caɗele to banggal cellal pour ɗum wasa wonde haɓe mbawi wadde kañum woni coftal ɓalli walla ni ɓe change kañum woni ñamdu mabɓe kono e oɗo saaha mo ganduɗa yonta hande ko yonta kutortoɗo kañum woni smartphone walla ni buzz woni jiiye kam kamɓe noon kala noɓe mbaɗi haɓe mbawa heptinede ne jara